بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب كفاك أن تخرج من أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بندرا مسيبي تدي بتشغل نجتني الله سبحانه وتعالى جولنا أن محمد صلى الله عليه وسلم eden ñaagi Allah subhanahu wa ta'ala ndew yafto en bakkatuji men Allah sura ay baaji men Allah subhanahu wa ta'ala jabana en dendangal dewe men Allah eden ñaagi mo kisal e dadal aduna e lakara so dum yawti en garti kadi e darsuji men aqida wala tawhid woni hertidinde Allah subhanahu wa ta'ala ñanden en bino caggal ne ganduden ko dewal Allah wala rewde Allah subhanahu wa ta'ala e hertidinde mo e wasde rendidindemo e hunde ko dum addi en aduna cagal dum en bino dewe Allah no kewi e wone dewe Allah di ganda jowiti ko koy berde ko hono non wone dewe Allah di ganda jowiti koy halulaji ko ibadat qawliya wone hen jowiti koy terde e jomum golloto no yiye dum fof non so juulo o jetti dum o rewiri dum Allah subhanahu wa ta'ala kanko tan on san kanko o wadi ko ganda ko woni tawhid woni o hertidini Allah subhanahu wa ta'ala kala ndew jetti hen goto o totti dum goddo walla o fecci hen goddo on san kanko o yani e ko ganda ko woni shirk wal iyaz billah woni rendidinde Allah subhanahu wa ta'ala te en bino rendidinde Allah subhanahu wa ta'ala shirk buri mawnude e dendangal gopi buri mawnude e dendangal bakkatuji e shirk buri mawnude e warde neddo woni ittude fittane mum ayno wayi mawnude eno wayi sofde eno wayi wadde danger dum fof ko shirku buri dum mawnude shirku buri mawnude zinde woni gorko e debbo jotondira taw dewgal ala hakkunde mabbe no wayi mawnude eno wayi bonde eno wayi saltidde ko shirku buri dum mawnude shirku buri mawnude e nyaamde ko ganda ko woni riba shirku buri mawnude e yarde sangar ta ko shirk tan non Allah subhanahu wa ta'ala wi kala mo ganda maydi hen Allah subhanahu wa ta'ala yafata ko kanko ko jengol wonata battane makko ta ko ton o sasato ko shirk tan dendangal bakkatuji ne potirno Allah e yurmene makko on waawi yafaade jomum so maydi hen ha heddo ko ganda ko woni shirk walla wadde bandirabe eden foti jangude diine men eden foti andude ko ganda ko woni shirk sen gandi shirk bawen rentade dum no hanirta ni ko shirk tan woni ko ganda ko firtat dendangal dewe Allah shirk ko virus bondo kala naati e dewe Allah firta dum bonna dum ha bona wadde ko shirk tan jogi capacité baad non wadde e rabbi kinaadi sen gandi dewe Allah sawa an jowiti koy berde walla jowiti koy terde walla ko way non walla ko way non sen gandi dum ko dewal Allah tan en tutti dum Allah on sanga mayen baw rentade tuttude dum goddo ma en baw
andude ɗum ɗo ko dewal Allah ko Allah subhanahu wa ta'ala tan kanko jeeyi totten ɗum Allah mbasen ɗum tottude goɗɗo walla mbasen hen feccude goɗɗo wadde e rabbikinade no jeeya e dewe Allah ɗi ganda jowiti koye berde no jeeya hen alhubbu alhubbu woni yidde yidde noon no waɗi yidde taw ko tabi'i taw ko nature neɗɗo no yiɗa ɓiyum ɗum ko nature neɗɗo no yiɗa bam makko e yum makko neɗɗo no yiɗa sehil makko ɗum ko nature ɗum haalaka kono kam noon so tawi yidde nde walla gilli no puusma no duñma ha ko jidda ko no hadma rewde Allah subhanahu wa ta'ala walla no taha walla no wona sababu Allah subhanahu wa ta'ala yamirma goppa goppa ko Allah subhanahu wa ta'ala yamirma doftoɗa tan e ko jidda ko yeru tan ha ɓura labtude so tawi ko hakkude neɗɗo e neɗɗo hakkude neɗɗo e neɗɗo eɗen mbawi tuttirde hen yeru mbiyen tan masalan julɗo yiɗa ceerno makko yiɗa tan ceerno makko haw ɓurtina hen haw ɓurtina hen ganda ko ceerno o haali fof kanko ɗum tan o waɗata o yiɗamo e ɓerde makko tan ha kanko ni omo andi ko ceerno makko o ɓuri yidde e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam tan ya sallallahu alaihi wasallam wino ko kala mo ganduɗa yani goto e mon limanagal makko timmata sona o yiɗa kam hami ɓuranamo yum makko e bam makko e ɓiyiko e dendagal winderde fof Allah noon haalaka julɗo o foti ko ardinde e gilli o foti ko hen ardinde ko Allah subhanahu wa ta'ala caggal ɗum o rewna hen nelaɗo sallallahu alaihi wasallam caggal ɗum noon o rewna hen jinnaɓe makko caggal ɗum aɗa wawi yidde ceerno ma jangguinɗomo diine ma e ko way noon e ko way noon wadde neɗɗo so tawi omo yiɗi ceerno makko haw ɓurtini hen on saanga ɗum no wawi duñdemo no wawi pusdemo e ko ganduɗa ko woni shirk wal iyasu billah ɗum saabi Allah subhanahu wa ta'ala wi wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wona yimɓe sawa an ko serenɓe sawa an ko kala ko wawi wonde eɓe jiɗiɓe tan ha wayni ko neɓe jiɗiri Allah subhanahu wa ta'ala ni wadde eɗen mbawi hadde ɗo tan sen gari lawol ngol kadi mbawen jokkude nde tawno minitaji ɗi dokkeɗen no famdi no feewi ko ɗum saabi en mbawa wadde développé no hannirta ni hada wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam kala ko feewi tan ganden koye Allah subhanahu wa ta'ala ummi kala ko ngakki hen walla ko tata hen koye men wassalamu aleykum wa rahmatullah